Farba Ngom ko targal leydi Sénégal ko gardiɗo Tumbere wiyetende commune des Agnam. Commune des Agnam woni koye diwan Matam woni koye nder leydi Sénégal. Matam noon ko diwan mo gandanɗa heedi koye dande maayo Sénégal ndeke kadi jeeya koye Fuuta. Farba Ngom inde makko deftere ko Mouhamadou Ngom, jeeya koye landa APR, umoni soha joni ɓuuri hitande. Hande eɗen jaare 24 lewru Mboyi hitande 2026. ɓuuri hitande ko soha holko sokira o sokirade ko ñaami kalis laamu caggal nde rapport sentif jaggimo. Sentif ko galle mo ganduɗa ene yurnito dewe ngaluuji leydi Sénégal. Yehi ha ƴeewi tawi e nder boñ leydi Sénégal ene ngakki 128 milliards ɗi gandaka ɗo heedi kono yiyama e nder kalis o ya garta o inde Farba Ngom yalti hen. Farba Ngom nodda hiñaka ni tuumaka ni ɓaade kayito haali ɗum tan o soka. Nde o sohande ko nden noon ɓe mbi eɓe ƴeewa ɓe mbaɗa hiño manam enquête. ɓe nanngiri Tahirou Sarr ɓe mbi kalis o koye Tahirou Sarr, Farba Ngom e Tahirou Sarr e woɗɓe ko ñamɓe kalis. Ni woni ɓe ñaami kalis leydi Sénégal ɓe cohama hay ñawore wotere fawa koye dow maɓɓe ko tuumuya ɓola ala ko sikke ɓolo. Sabu tuumata ɗum ko haalde cimtol ngol yaltina. Cimtol Cour des comptes yaltinani Farba Ngom ñaami kalis. Nde wonno Farba Ngom ni wona neɗɗo laamu, ko sarɗiyanke manam député, ko maire des Agnam ko gardiɗo Tumbere Agnameji, ko ɗon golle makko haaɗi ndeka hay mbuuɗu o ligonaki laamu joganaki man mbuuɗu. Kono yiyama Farba Ngom ene jogui jawdi ha heewi, milliarduji ha heewi. ɓe mbi jawdi makko laaɓani ɓe tuumi mo. Ndeke den 128 ɗi hen 125 milliards ko Farba nawi kanko e Tahirou Sarr. ɓe ngoni hen ha hitande dartimo wuuri haala ka fuɗɗi noddede ñawore. Nde noddama ñawore tawama nde hiño ngo waɗa hay mbuuɗu Tahirou Sarr joganaki laamu, Farba joganaki laamu. Farba idi noddede, Farba holliti kañum hay mbuuɗu joganaki laamu haydara. Yo hollir kayit baaɗo hollude ene jogini meeɗi ƴeftude mbuuɗu tan kene faye laamu sabu kañum joftondirani e dara laamu ko homme d'affaires ko liggoto chantier ji muɗum ene liggo golle muɗum ko ɗum waɗi. Tahirou Sarr tawama hakkude Tahirou Sarr e Farba kalis ne doga ɗon. Kalis o nde namna Tahirou wi ko min ƴetti kalis rokki Farba. Farba liggini kam jommi ɗum kalis. Min ko min laamu jogini kalis. Laamu ene jogini kam 600 milliards 600 milliards. Nden noon so tawi won ñamanɗo goɗɗon kalis ko laamu foti yobdemi kono wona min yoɓata laamu. So ya mi jogini laamu 125 milliards. Joni noon min laamu jogini kam 160 milliards. Holno ɗum amnorto? Nde haala ka tawaka mahaki Tahirou Sarr woppa hooti kono Farba ko nanga soka. Holko sokira joni kam haydara o joganaki laamu haala ka haɗani ɗon. Wona rewata Farba Ngom fini subaka goto yimɓeɓe jaltini téléphone aji, wona yimɓe kam laamu ngu jaltini téléphone aji emo gandanɗa o woni jakorɗo kalfinade ñawoje. Wi Farba jagginama téléphone aji ɗiɗi ene yeeɓa toon gueɗe fijirdeji. Tawama ɗum ɗon kadi mahaki sabu téléphone so tawi noddirguel neɗɗo heeɓi ɗum to ɗon ko neɗɗo addani ɗum toon.
ndeka noon kadi ko wiyama yeeɓa ko maha ko holno ɗum andira e holko neɗɗo te hiñata e nder golle janane keeriniɗo hoore muɗum nden noon ɗum mahaji fof riwtama ha laaɓi Farba laɓɓinama ha laaɓi kono ha joni Farba nane heddi e nder kaso ene udda dumbirtu ko hol dalilu beele ko ni leydi potal wayata beele ko ni leydi peewal wayata weele tan nangue soke yimɓe Farba yo Allah yaltin Farba